leydi Sénégal ko leydi ndi gandanɗa hoorejo leydi ndi o yahata tawa wondani e disneteɓe. ɗin disneteɓe mbiyeten conseiller ji, en kaalino haut conseiller ji, kono kadi e nder haut conseiller ji en kaalino conseil économique social et environnemental, hono disodiral faggodiyankoral rendankawal e taarinenkewal. nden noon eɗen poti wawde jiide haut conseil des collectivités territoriales, disodiral tongal ko fate kette leydi laameteɗi. eɗen gandi ko adi fof diwanuji ɗi keeri munen ina waɗi goɗa e yimɓeɓe no feewi. o diwan ko ɗo fuɗɗori, o diwan ko ɗo haaɗi. diwan Dakaru holto fuɗɗori, holto haaɗi. hakkude makko e Thiès holto ɓe katti. beele ko jam ñaajo, beele ko sa yawti jam ñaajo seeɗa, ko horgon wuro woni keerol hakkude majje. hakkude Thiès ko noon ne waadi e Diourbel. holɗo Diourbel fuɗɗi, holɗo Diourbel haaɗi. beele sakata Jolof koye Jolof jeeya walla koye Diourbel jeeya. ɗum ko yeru tan dokkirmi, kono eɗen gandi sakata Jolof o saha jeeya koye diwan Louga. kono ha joni ɗum ittata laaɓani to keeri to, garen to banggal Fouta to, holto diwan Ndar haade e diwan Louga. hol gure keerodirɗe muɗum, sabu ɗon ko cukkiri ladde. ɓuri heewde diwanuji ɗi ɗo keeri maɓɓe gondi ko cukkiri ladde goni ɗon. nguron tokoson walla koɗore ɗe gandanɗa ko beeyade ɗeɓɗe yejjitede taw diwanuji ɗi fof ne jejjiti ɗum. ɗum ɗo noon au conseil des collectivités territoriales disnodal tongal ko fate kette leydi laamateɗi, ɗum darna beele wallude yimɓeɓe heerodirde goto fof ande laamantere muɗum, woni to banggal Tumbere woni mairie to, woni to banggal département woni Tongre nde, woni to banggal région woni diwan o. beele kadi goto kala anda fodde muɗum to yahrata eto hucce to ummi.